Assalamu alaikum, chers spectateurs. Mi salmini on, mi juurima on no feewi. O ko dubi du to yes caméra ɗo yetti caggal caméra o bama nen ɗon hannde garɗen koye projet mo EDK yaltinno maxi album men mbanno hannde ɗon ko ɗo en workshop to Galaxy gare keɗoɗe ƴewon ɗiɗo rapperuji adduɓe bomboje mais ko EDK ko daka zaki koko ɓurti ɗum tina o bama caméra rewe yam jehen ƴeewen nder no wayata ar kako ɓuur ya aha gueɗe ɗe haydara gumɗe weɓata gueɗe ɗum garɗen koye concert mo EDK ɗum ɗon ƴeewe yimɓeɓe neni fof ko hande présenté ten inchallah ko mbiɗene moon rapperuji ɗi goto goto momin kollu moon jiiran ɗum guete moɗon. wa yakare khayartini gumzo wallahi mi calmini on mi calmituma no fewi hande ko concert mo EDK min gari donc noon yakare ko invité ma en namnoɓe seeɗe projet ji mabɓe ko adi kaɓe gabbo eɓe kolla yimɓe gueɗe ɗe no cifri wona majjere moɗon ko yalti ko e gueɗe mabɓe ɗe ne kewi ha arte projet battini ɗi yaltuɗo exact tréji micro to jungo ma vas-y holko jiiɗa exactement e projet ji ɗi jaltini ɗo ɗi e programme uji ɗi. Yeah, what's up? Yadiof, merci beaucoup et question. Bon, ça va. Minen personnellement, voilà, déjà on comme pudi wadi di dernier temps où on y reflet 328 SMS. Là amine projet amine do préparer affaire singlaji. Nani ko say siebe ko golto ko même bade rapperuji di quoi. Amin badden. Non, amin badden. Amin préparer affaire quoi. Ah OK, golto ko yalti di affaire. Ouais, amin badden. Donc yalti di wiri yimbe yo pat. Amin yebe pat quoi. Amin ko buri bonde wala ko arat ko buri bonde. Ko arat ko buri bonde bien sûr. Allah ko nanabi bay. Non weli. Allah do seede rek tan beddo wujje. Non weli. Yeah, bayen gardo e umzo namde demo kanyum ne hoore mudum holno projet ji mabbi di ko hebi ko yaltudi holno be jiri gueɗe de est ce que wadi revenu ou pas e beni kebene mabbi umzo. Yeah, si donc amin calmino non fof donc on ziaram et wusab hande min gardo ko concert EDK pour soutenir debe donc c'est ça. Donc projet dit ko fuddi yaltude ko alhamdulillah min jeni avancement du coup amine lancement kesso aussi pour yaltinde ko hesdi yaltinde projet ji kes inchallah et il y aura inchallah des clips inchallah jaltode inchallah bientôt quoi inchallah yalla yewno hani o yalla yewno hani o way ko bewdeta hen vas-y ba ko jegon ko ben bay jaltude di ba ça va alhamdulillah ko hemmi ngoni kadi ko yalti mais kadi wonko defa mais espero be ko joni ben min dottu dum quoi et aussi hande adde amen do ko programme EDK o soutien de frère uji amen ou bien grand frère uji amen exactement be yinno arde o deral pabbe wonande relation mon hakkude won EDK ha hande présence o wadi holko addi dum ba comme ça rek alhamdulillah kambe min gari min poti parce que min kam boyan ko gandum mabno fe parce que muram focaliser no action foot la di don mais kam avant dum min poti to be kalli kam hal programme o maintenant min kal comme dab min gar ko kude juule quoi l'essentiel son lovo musique am ko mala copine mais son lovo no wore on jarama bay kay I
Assalamu alaikum. Ya maaleykum salam telembede calminama non kala. Ya min calmitima no feewi. Bayil ni heewi ko min jiyata rapperuji mais min jiya dum tako do senuji à part ça a yita joomum e nder wuro ngo a yita dum YouTube dum no holko adda dum exact. Ya mi wa halde ko adda dum don mais parce que min mom mi ala on demen. Min mom nder YouTube machallah kaddo en action senuji falbe de présenter. Chaîne mo chaîne ko winda hen. Ya senam ko MC Bayel sa wal tapi MC Bayel tan ayat senam ayat bagasuji MC Bayel kala do wadi hen. Donc allez-y mbaɗon abonné like on ƴewon heɗade son uji ɗi so tawi son uji ɗi ko qualité woto mbaɗe maximum de partage pour wonande mbawon déboustude artiste moɗon exactement par ce que ɗum tan waynode la première Bayel collaboration ma hakkude ma e EDK holno yaari exact yindo kalla kam men quoi ya EDK ko broji moƴƴuɓe yimɓe ɓe ngala caɗele hay seeɗa way mbiɗo awide collaboration hakkude amen waɗi ɗum ko Alvin Jackson way par exemple Umzo en ɓen ko gawi bakuji mabɓe ko ɓen mbadde min demba toujours komin haalta WhatsApp machallah ko neɗɗo goto mo ganduɗa hoorema mo néglisani hay goto kala ko envoyé ɗamo o nototoma machallah kadi ko neɗɗa jomum fof kadi notoma ɗum ne kadi kamɓene soɓe ƴetti teɗugal paweyam min ɓe invité kam mi arata mi yetto inchallah ko mbawmi jaggude fof mo woppat wallahi non machallah yallah juutno ɗum ha juut mais actuellement est ce que aɗa jogui projet ji mbaɗe jiɗɗa présenté de yimɓeɓe pour mbawa wattude hen hakkille ko jogori arde ko ye gonga mbiɗa wawi wide par ko Wuli Diaw nanare lawol inchallah par ce que l'enfant passé ɓe jeeyi korka passé kaɗo korka mo waɗi hen ko waɗi fayida par ce que no wiyete korka ramadan korka gandaɗo sawno ko MC Bayel joui ɗum sawno ko MC Bayel joui ɗum pour mo gandano savami yiltoɓe sawno heewi yimɓe namdowol ko sawno woni sawno nena e senam YouTube ko MC Bayel sa waɗi MC Bayel a yiyat bagasuji fof inchallah titre son ko ramadan sa waɗi ramadan tan a yiyat ɗum bisimilla ramadan mais sa waɗi ramadan ɓoloma yi ɗum ok allez-y abonné ƴewon ko wi ko MC Bayel ramadan soma ko dogowe wonande ko korka gandaɗo kero ɗon mbaɗon découvert paɗo ko Wuli Diaw nanare lawol inchallah rabbi wallahi jaram no fewi mais telembedde noon ɓe jiiɗo kala hen konngol gotol waɗ gole telembedde machallah min beltima min meeɗayde ko wayni e sava mi rappimi ni foti dañde ko wayni ha heewa ganduɗa hoorema rap o wawa yaade wonno mbimi joni ni rap o son fawi en junggo tan yahata eyyi waɗi nak telembedde waɓene mon ne poti arde ha heewa inchallah rabbi on beltanama yo Allah newon ɗum yeeso Allah walla ɗum Cantado
Dembis Mabo, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, alaikum salam. Bon, salmina ma jurama weltana machallah. Dembis Mabo bin calmitima no fewi. Amen jinno andude exactement hol gondo Dembis Mabo. Dembis Mabo ko un artiste mauritanien, jeyaɗo to nokku men Seyli Babi. Mais je suis né à Nouakchott et je suis grandi aussi à Nouakchott. Voilà. Dembis Mabo kañum waɗata ko rap walla waɗata ko guinde walla kañum waɗata ko mbalax. Donc Dembis Mabo musique mun ko manam ko polyvalent. Donc min mbere yimo mbere wada rap mbere wada soul mbere wada R&B mbere wada salsa. Donc ko manam ko musique tan gametede musique kedetede musique pindino ko musique mi wadde ko en généralement. Yaw Dembis hande so tawi a wujite télé mbedda holko mbawda wiidobe holko mbawda hokkudobe kebe mbaw fadde taw ko anden hoorema waɗi ɗum ko nan question ma bimi hande sa huccite télé mbeddo holko mbawɗa wadde ɓe promettre ko fate projet ji ma pour mbawa ɓennide ɗum e télé mbeddo ok projet jam inchallahu rabbi bon ko projet ji min goni actuellement mais kamɓe ino lance le message goto Seyli Babi parce que Seyli Babi surtout ko nokkam ko leyɗam mais mi meeɗa arde ɗon mais mbeɗa yiɗi inchallahu rabbi e préparde waɗɗoɗo hunde gandanɗa hoorema ma Seyli Babi gandu vraiment ɓinguel mabɓe ari ɗo henne a faami ɗum kam ene jeeya e projet jam ensuite aussi kadi bon actuellement min goni koye projet mixtape donc alhamdulillah rabbil alamin en keeɓi plus de son uji kewɗi wadde Dembis dem ko groupe wadde wona goto non Dembis Mabo ko neɗɗo goto ko Dembis Mabo ko neɗɗo goto eyyi donc mais sono ko groupe o clan o wiyete ko ndeeƴe ndeeƴe manam ndeeƴe ko pular aɗa andi sa nani ndeeƴe tan andu won détruire place mum quoi a faami donc yimɓe so boddi tan alay sago ɓe ndeeƴe donc no yimɓe so ndeeƴi tan mana ko boni waɗata donc ko ɗum woni inde clan o ndeeƴe quoi wallahi a yartidina jarama no fewi donc amin jiɗno beddoɗa konngol gotol e ko fate télé mbedde donc holko donc télé mbedde waɗa ko donc télé mbedde ko waɗata ko hunde wonde fayde par ce que kadi vraiment ƴettude message ji artiste ina haala miijo mum ina haala kadi ko gandanɗa hoorema ɗum so yalti e télé o ma won gartam e télé o donc ɗum ko hunde wonde fayde et puis aussi mbedde kam ene fof gurdata koye mbedde ene fof koye mbedde ene jogui probléme aji ha woni leydi donc noon sa are mbedde tan ma yiɗe probléme aji joowi ha woni leydi donc noon inde nde ina nooti ko heewi ina nooti ko heewi vraiment quoi Dembis a jarama on jarama Allah jaram ko Dembis Mabo wonno donc ma ƴeew yaade prochaine artiste ƴeewen kadi découverte ɗum kadi sifori assalamu aleykum wa rahmatullah télé mbedde garɗen hannde koye concert EDK ha joni gonɗen donc grand men Hammed Fall eɗen mbawi wiide ex membre mo haɓoɓe basal hannde ko kañum jiɗɗen hokkuɗo micro kanko woni ɗo hen Hammed Fall assalamu aleykum waaleykum salam mi salmini moon mi juuri moon goto fof inde mum e yettode mum mi ñaago Allah yo hunde nde yaaru yeeso quoi yo juuti yaara yeeso eyyi ko juste à chaque fois yimɓeɓe ne kewi namnade Hammed Fall est ce que ɗen ɗo e Mauritanie walla koko woppi rap ɗum ɗon noon amin jinno laaɓana min exact Hammed Fall o saaha holko woni e dow mum wallahi amin ɗo en minen e projet ji tan projet ji album aji e gueɗe mbaɗe noon kan min gone e dow mum min e sehilamo ɗo Robert Africa o noon ko madame woni ɗo daali kañum kadi ko hen jeeya quoi mo addi ballal makko quoi min kankone kadi mon addi ballal makko mais amin e projet ji kam l' essentiel mina amin paɗi de ha joni de album te album tan min paɗi amin hen inchallah joni meɗe arde inchallah so Allah jaɓi inchallah donc onon dandiri ko noppi moɗon Hammed Fall wi album mum nde lawol inchallah ko sera bientôt dans le marché donc actuellement ma ngare Robel assalamu aleykum waaleykum salam gara salminama juuram
a weltanama kadi amin belto kala sa amin belto non quoi c'est que neddo wawa wonde artiste joy ko caggal modon donc non amin bi amin beltini on e kala sa amin bi on kadi on jokku golle quoi Robel juste min kam ne gas wonde taw ber hedo son wujma taw be anda mais Robel sene yidi yede exact holto son wujma wala clipage ma to heewi tawede way Robel ne tawe YouTube en tawe face en tawe fof chaîne ma YouTube sen YouTube wala l'essentiel ko non naniri noppi modon donc mbade fere mbadon découvert Robel wimon so wuj mum non tante ko gulli ciaw ay dar bubuta Obama a yesklawol mayen yes inshallah pragal ko telembedde wondo et donc amen jinno exactement andudi collaboration ma hakkunde ma e EDK holno yaari ko bon ko adi ko fo mi salminima kadi ko weltare mawde hakkunde sukaɓe vraiment wana hande e gila mboɗo woni Fouta comme ça la gila eɓe puɗɗo eɓe jaada mine timtimol minen jaadanno concert aji ala fof kadi to min jaadande Fouta ji kadi ko sukaɓe ni hiɓe eɓe jiiɗi kadi ke mbaɗata ko vraiment ñaguima Allah tan ko yo Allah junno balɗe moƴƴina battane kadi ke mbaɗata ko mboɗo watti hen hakkille ɓe meeɗa wadde son taw ɓe noddani kam téléphone ɓe neldi kam ɗum mi heeɗo yiyandam adde hen yiyandam kadi ko sukaɓe kadi vraiment dariɓe wawɓe mbaɗa ko fondani weeɓani quoi par ce que ɗum ɗo ko jimi ɗo ko mbiɗa wawi wiide ko kamɓe tan kadi wadde ɗum mbaɗa concert guempiɗe gandanɗa hoorema plus de 35 groupe foof ara e keewal ɗum ɗo ko hunde wemde quoi donc weltade vraiment andi kadi aussi ka fondation Raprim parce que joɗade koko fotini sukaɓe tokosɓe nodduma gacca hajuji ma e hammuji ma foof gara notade donc vraiment c'est à saluer o ko gando pular hay goto présente manda soɗo ciftor Fouta leydam ina fiyana ka fela seeɗo ciftor ganda gando pular o ko holi on quoi ya ko min woni gando joom gandal joom ɗemgal taɓotoro koyngal keltowo leggal walla ngal calal jooɗo e maggal lowo kural toɓɓo ñaral pural e ko min woni gullori enna fulɓe wona payɗore bakkide fetel pellori enɗam fulɓe gaynori mi yortima kala e weyni mo gagani komin yeedu min ɓuuri yawde e dulendu leñalam ko ɓuural ɓe koye kiiɓo kamƴo lesnaki ɓitto taw ko gagne leñol joni ko kalanta téléspectateur uji wonande est ce que gando woni projet ji ɗi woni dow mum so tawi wonko joguiɗa kada haalen après aɗa sive télé mbed après annonce aɗum vraiment komin goni ɗo min jogui projet wiyete ko wonno yesso ko min e membre am Djiby Black Soldat cewguel laaci mbarodi en même temps ko dental aji donc noon inchallahu rabbi no wawi wiide affaire o gasi heddi tan komin ƴettana ɗum programme mum date o no janni jiɗi jokkodirde gando holto foti arde exact ka heeɓa lien machallah gando nanɗo bon nanɗo e 6e numéro mo nanɗo en même temps kadi mo ko ménagère amen donc star rima kañum woni ménagère mawɗo woni ko keeyidi donc yimɓe ne mbawi fadde ko hesɗi ko jogorɗa inchallahu rabbi mbiɗa mbawi sabbade ko hesɗi ɓoyata joni après min juppana yimɓe ko hesɗi inchallahu rabbi yimɓe beltoro yalla newno hani o amin jinno kala konngol gotel e télé mbedde initiative o holko jiiɗa hen e ko yettere Allah par ce que télé mbedde vraiment so tawi wonde yimɓe goni koye mbedde jahata koye mbedde liggoto koye mbedde kabboto baggoto kay koye mbedde so tawi télé mbedde yanti il faut yimɓe haali goto fof jagga hen junggo adda hen yiyande mum saabu ko mbeddo fewnat neɗɗo mbeddo bonnat neɗɗo mbeddo yonnat neɗɗo mbeddo sofnat neɗɗo donc fof koye mbeddo yiyete noon emin jetta Allah yo Allah jurnu telo ha ɓuura ɗo yaaj ha wonande label goto mawɗo mbatten wadde émission ngaji on jarama no feewi ko gando pular donc ɓe sikkira ko ɗo kalde seɗen bo ko ha saaha goɗɗo inchallah
hande présenter donc MC Sar assalamu alaikum. Yeah bro, ça va tranquille. Allah machallah min ji prestation mo badda o ta bien assuré. Donc on connaît MC Sar exact. Yeah MC Sar ko rappeur nganda horma ciado Guirey. Rappeur mauritanien indépendant. Donc fudima aro gila 2004 parce que min commencé aro instant en 2003 min commencé windude min jaha gilta jaminti ken ta big moyen ta bakrosen etc. so min bolim rappeur bi wa gazara wone sa après min commencé min dama gil muroni MC Sar goto mbedi ha mbera habe mbir sipire hamin goti de puissance 4 donc du coup min jeha wodi on kadi aussi ha fur et à mesure wop continue parce que vraiment min so wimba halama affaire bo lawla mo ndew min heewi ki wallahi senen biyen kal hande MC Sar gasata donc non ko à partir de odo concert hande hewbe ma nji MC Sar e der chaîne mo telembed donc amen jino andude exact relation ma kun ma EDK EDK c'est mes frères nganda horma bo so tawno rap murtel fo wano min mako min badni so tawno rap rim fo wayi non donc affaire ko nganda horma important parce que min bo jogi mijo war nganda horma fami toujours dum jinni participe nganda horma fami mi jokundire activité honam to ko wadobe musique woni new school woni old school donc mi mala yi nganda horma fami hay problème gor entre les rappeurs mais min hakkude min EDK vraiment ko affaire go tiddo won don parce que jeewi jon sorti album no maxi album mi déplacer do mi ya kayit à cause kambe wona haydar soxla haydar ngol parce que teddungal gongal hakkuna men gal parce que min wadi concert go wura ben be déplacer mi ngati bagage mabbe be ngari ha wura men be jou aussi comme ça gratuit c'est-à-dire que gratuit o tuti ko majjere wonde don fitti hakkuma EDK senen biyen kaldum hande ko do mbalaten e jonga men jino anduri hol gondi projet ma exact actuellement. OK donc mbodo jogi projet gor nganda horma maxi album mais titre o wiite ko weti donc aussi madi quelques nganda horma famille des artistes nen voilà quoi parce que il parle parce que min baran album aji ko min bada maxi wala de en tout cas amen padi parce que raprim hande na raprim hande na on ke parce que partage parce que en dendi quoi parce que on wa ben mon et c'est très important der hip hop Mauritanie mi jogul ko wayni en même si hay so wona der concert ngare ciudi parce que rapir ngana horma fami nan ngone der ciudi en jogi de expérience ngana horma jidi partage di mi yimbe be ndunki gandal non moftaraki parce que son arrivé en ganda horma fami les old school et new school les old school kadu siken machallah jigi gandal hewngal suude mabbe me suwa fenk mais on peññitirum quoi hala ga gasata mais ma en jew rek donc telembed amen jinno bedda hen kongol holno jirda wodo initiative telembed ganda horma fami ko tele ko important sa jewi ron telo haali hoore mudum parce que telo so min daño tele fo mbayno telembed ni hunde wela parce que sa jewi ganda horma fami kala ko woni beddo telo hollire do yimbe belto en parce que aussi wi minen nguri ko bedda gila koyde bole donc so telembed ganda horma so ari no hollir ganda ma ngurnama minen min beltana parce que ora tele vraiment be ñaagi Allah tan yo Allahu lamdo nawru dum yason handirti ni ko heewi ganda horma fami rewo do yaha yito ganda horma partout yo Allah amin Allah ganda horma moden Allah merci beaucoup a jarano fey wonno ko MC Sar donc kanko telino jonjole dow seno o fusi don en ko heddi ko mayen pa yes jewen on artiste jarbe joni inchallah traquer
Assalamu alaikum au Telebed de Wendo. Donc on vous présente Kridam Maxime Ambela. Maxime Ambela. Donc Maxime Ambela Wendo est exactement hol wombe Maxime Ambela. Maxime Ambela ko deux jeunes artistes Nouakchott mais Nambela Diak Belnab min jam campagne. Ensemble on formé Credo mais Johnny kam monti Maxime Ambela quoi. Donc wadde ine namen jianode der réseaux sociaux fite ko changer Johnny. Ouais Johnny finalement changé quoi. On rapperuji di de rapport yada si ran changer pourquoi dum non ko indende mboro wawi wiide Credo men de buri wawde majjinde gueɗe kewɗe par ce que yimɓe hewɓe gandi ko Ambela banggue gandi Maxime banggue so nani Credo men ɓurani yawde famde min essaye waddude hen Maxime Ambela o pour ɓe ganda wonde Credo men mom nanata ko Maxime Ambela quoi. OK onon naniri noppi modon donc aben jinno andude exactement hol relation gondo hakkude EDK et Credo men sa famille hakkude EDK et Maxime Ambela avant tout ga ko musique woni hakkude men mais aussi ne wadi partie ilagal quoi aussi ko artiste uji ngandanda ene poti wallede quoi way envoi de noitani envoi de développement donc so artiste wadi dum en foti wadde dum wawi widema avant rapport ga ko jiidigal quoi entre Rindiaw Belnaɓe Kaydi ko affaire goto kadi jobba EDK o anda mboɗen o anda affaire goto minemo walla minemo ko ndendi tokara goto nenam inniri kam ko jobba nenam mboɗo wiya jobba mais babam inniri kam mawnum ne wiya Amadou quoi minen nden togar goto c'est la famille quoi en plus machallah emin pamodiri ayi ko weɓani entre artiste yalla noro ɗum ha yes ko onoro nadiri ɗum noppi moɗon donc ha joni min namnoɓe hol ɗin projet ɗiɓe goɗe dow mum so tawi wonko woodi ko hesɗi rek à travers Telebed ma nanir noppi mon joni inchallah hollini projet ɗi gonɗon e dow mum actuellement mbaɗa wawi wiide actuellement emin jooɓa projet mais pour l'instant min cuwa yettade stade mo ganduɗa emin mbawi annonce de projet o so tawi ko album so tawi ko mixtape so tawi ko EP walla long play ça veut dire yimɓeɓe yo padde quoi ko surprise tan go fof noon ne wawi devinde hen ko wawi aroyde mais inchallah kam so ari ha jooɗima yettima projet o nanɗo firti ko ɓuɓata non wona Mauritanie tan min kannani ɗo quoi inchallah vraiment min beltinima on no fewi kadi jetti tamol foof e Telebed amin jinno dernier momon e oɗo initiative Telebed holko mbiɗon hen initiative Telebed o min beltima mon no fewi aussi big up à vous quoi mboɗo wawi fof ko aaro kadi enen fof ndendi hen enen gonde même milieu donc bonne continuation à nous tous inchallah merci a jarama no fewi yalla yo moƴƴe min mbiyami ko yo rappeur uji mbattu partage de quoi yo rappeur uji mbattu partage wona yimɓeɓe mbawa rap wona en mbawa yimde eɗen mbawa yimde eɗen mbawi rappude ko ɓuuri sadde ko fof eɗen jogui ɗum mais probléme en ken partage ta quoi artiste yo partage at quoi no partage irta bagage uji ma ni sa yi neɗɗo goto cohluɗo waɗaneɗo hono noon waɗan ɗum noon saɗa wawi quoi e ɗum conseil artiste uji yo partage vraiment wallahi min beltima ha to wawi haade rappeur uji nani ko noon kaldete rappeur uji fans uji maire uji pawuji mbiyaɗon mbaɗe fen mbatton natto e YouTube o maximum de partage like e pragas